non so en mbiɗen limtatan juumen walla juunoɗan walla fammoɗen hen ko welani mi salmini on mi yetti on kadi mi jarnima on no feewi hay hen goto mi woppani tuggandema noon gila ɗo to gonɗen hande ɗo ha to dawɗen to ko woni toon ko hay hen goton en faltaki eɗen ñaagui noon bandiraɓe kamɓe foof goto hen foof to dariɗo yo waw tinnade hen ko tawɗen ko kadi ƴeewen daranade ɗum mbasen woppude fina tawa men hayn fo eyi nde taw noon rewde fina tawa muɗum ko hunde moƴƴere ɗum saabi noon gare mbasen woppude fina tawa men ko gonɗen ko wonko gonɗen ha heewi alay saago noon ko enen kadi mbawata ɓeydade daranade ɗum koye meɗen mbawen kadi ne laaɓodirde ɓerɗe mbawen wostodirde hakkillaji ko foti hen fewnede ko mbawen wallodirde mbawen fewnode ɗum on beltanama no feewi machallah Pabanete Mama Saada soɗon belti merci paɓe soɗon belti pour le laɓe jarama no feewi Oumar Diawo konngol ma e dow hen Oumar Diawo ko Oumar Samba Saydou Boyngal Oumar Ama Saydou Boyngal gorko Diawo jille jeggala poɗɗa joom sabitani polel Mariama ɓe daroɓe lawɓe diccoɓe felloɓe kodi fiɗoɓe kono ko fiɗoɓe kodi garoɓe o gorko Diawo so yaadu koygal tampini min tan min jahata galle ba makko soodo moto waɗe carte grise o ko ɗum yo min doko bisimilla Oumar Ama Saydou Boyngal. Assalamu alaikum bandiraɓe assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on beltanama min gona wawɓe haalde no feewi kono mamin eto hen seeɗa ko ɓeydidde tan ko Demmba Hammadi Saada haali